bandiraɓe sehilaɓe onon yeɓoɓe télémon diaspora tv hande ko weltade no fewi noon min gondi rek gam yewtidde mon e ko faye e banggal ɗeɗo oɗo saaha dille kewɗe jiyama e nder leydi ndi hande noon min guiyamin gar min mbaɗana moon ko wiyete édition spécial noon e nder édition oɗon moderande hene oɗo biyeteɗo Aliou Kanté omo woni conseil municipal to Ndendori e kadi mami rendu hen e oɗo gueteɗo Mamadou Samba Diallo kanko kadi omo woni conseil municipal to holko ƴere guila mi fuɗɗade noon rek mi salminat oɗo biyeteɗo Aliou Kanté mi salminatama Fatima mi daari jammaɗo kadi mi weltima nde mbaɗɗa kam invitation hay sino ni leydi men Sénégal hannde neɗɗo wawa haaldema mi welti si wondude sunare leydi ndi déplacement o kadi mboɗo muñi ɗum mboɗo heeñi ɗum beccam siko gam arde yewtidde e renndo ngo e jole jole gonnoɗe ɗe mi salmitima a jarama Aliou Kanté Mamadou Samba Diallo mi salminima mi salminimama Fatima min calmina bandiraɓe téléspectateur DSTV télé diaspora Sénégal amin calmina Sénégal naɓe amin calmina diaspora sénégalaise à travers le monde kadi ami eɗen duwo tan eɗen yanto e duwotoɓe gandanɗa hoorema mana sankiɓe probléme aji gonnuɗen ɗi e eɗen mbaɗa massa coono yimɓeɓe e probléme aji guimmaɗi leydi ndi wondi amin calmin bandiraɓe kadi amin beltonma amin jarnoma invitation a jarama Mamadou Samba Diallo comme no mbaɗirɗa ɗo no kalirɗa ɗum joni joni ni oɗo saaha leydi ndi ne woni e nder sunare caggal oɗo procès mo ganduɗa ne waddanno o biyeteɗo Ousmane Sonko e kadi o biyeteɗo Adji Sarr on noon guila verdi ko tottira noon guila nden ha joni caɗele kewɗe jeyama e nder leydi ndi wonɓe ganduɗa mbi ko tahi o jagguira ko wira ko ne wiyete corruption de la jeunesse woɗɓe ɓe jaɓani mbi comme ko viol rewirtuno o fotani jaggirede ɗum ɗo no fawa kadi duuɓi ɗiɗi kaso ɗum ɗon ɓeɗo wonɓe sukaɓe ɓe jaɓani ɗum jalti ko gui ko par force kanko oɗo gonɗo Ousmane Sonko o yaltat par force ɗum ɗon jaraniɓe oɗo saaha ɓe jalti e leydi eɓe jalti e nder leydi ndi foof rek to jiiɗa ɓuuri noon ha ɓuuri tentude ɗo e nder Dakar ganduɗa entreprise aji kewɗi ko wayno station ngaji ko wayno taliji ko wayno bitugaji janandi foof ɓe naati hen ɓe bondi hen ko wayno bus uji Dakar Dem Dikk ko wayno kadi ha e auto ji police ɗin foof goppaka hen ɓe naati hen ɓe jaggi ɓe duppi ɗum ɓe bonni oɗo Aliou Kanté holno jiirɗa on situation mo gonɗen e wurde oɗo saaha situation Sénégal naɓe goni e wurde oɗo saaha ko situation musɗo nde tawno fulɓe kewiɗe hello haqqille ko jomum heewi yoftanade hoore mum kono ngoɗo hello ngo sukaɓe leydi Sénégal jiiɗi wadde en dow justice leydi Sénégal ko bonnande e yiyandam ko bonnande janggo aroɓe e leydi Sénégal si mboɗo heewi haalde haalulaji am mboɗo wiya so tawi anduɓe natti nunɗude alluɓe natti sakkade miskineɓe goni huuɗoɓe koye boomare faya hande jogui konngol leydi jogui ɗum ko wiyete ñawore ko so tawi ñawoɓe leydi mbatti ñawde ñawateɓe natti hoolade koɓe ñawata ko walla ñawateɓe mbatti yonede koɓe ñawata ko mbi ene paƴiran ɗum koye mumen en tout cas ko boomare faya min kam ko ɗum woni suusiyam komi mette mawɗe joguimi wonande no Sénégal naɓe yoga e Sénégal naɓe mbaɗiri réaction oɗo projet mo ganduɗa hakkude woni Ousmane Sonko e Adji Raby Sarr bonande ne ɓawti ene ɓurti bonande ala keerol ene jogui ɗi fuɗɗi ko nana haaɗi par ce que bonande so yi ha pittari mbarama hen tuggude on ñande faade hande ñalawma hande o ñande fof goɗɗum yalta hen ɗum kam mboɗo jogui hen sunare haadema artude e am Aliou Kanté comme no kalirɗa ni aɗa jogui hen sunare no fewi est ce que kadi an jagguɗa rek oɗo président Ousmane Sonko ko jagguira ko dakko lawol premièrement a happama ko viol ɓe dañi ɓe gui viol o an a waɗani hen haydara menace de mort ɗi ɓe ganduɗa ko ɗum kappanoɗa ko ɓe gui ɗum ɗon fof wona gonga ɓe garti ɓe gui ko an corruption de la jeunesse ko ɗum ɗon kappaɗa te ɗum ɗon wona no motif procès o ɗum ɗon est ce que ko gonga est ce que laamu ngu ne jooɗe gonga non to banggue laamu to banggue ñawoto min kam mi wawata woɗɗode par ce que mi janggani droit so janggani droit ko lawol ñawore ko wi ko nadde ha nder ene lokkiti ko woni ton ko hunde ganduɗa nde wona moni fof jogui jamiragal nadde toon heddi ko yiya bowal ko walla ko yimɓe mbawata famde ko eɗen mbawa ɗum ɗuminde
en tout cas projet hakkude makko Adji Sarr ko violé won violation Adji Sarr wino o waɗi ɗum violé ɗum woni convocation makko kono convocation kiddiɗo kanko Ousmane Sonko waɗa kanko taƴani hoore makko convocation par ce que toujours so noddama yo ara noto o heewi ko jooɗade comme laaldema mo yaha o waɗa tiktok makko walla o waɗa ɗum ɗo mo facebook makko o wi sukaɓe janggo mo jaho kono jalte daroɗe paloɗe kaɓe e justice o caloɗe ko waɗate komi ala hen donc ɗum naati e koye sukaɓe ha hande hayso wiyani gaare sukaɓe garatne kaɓe mami arte bajo joni an Aliou Kanté hayso kadi mi yi aɗana doga question no fewi onon wonɓe APR ɓe ko ni rek mbatten banggue goɗɗo kadi moɗo wonde gonɗo APR Mamadou Samba Cikumi an ma change débat o kala exactement holɗum heewi holno jiruɗa oɗo situation gonɗen nde wurde oɗo saaha tout d'abord ko wadde félicité force de l'ordre aji bonande nde heewi sukaɓe jalti badde mabɓe kono noon ɗeɗo balle tati yimɓe jii police Sénégal jambaragal mum yimɓe jii professionnalisme mum ko wadde ɓe félicité kadi wiide ɓe gandanɗa hoorema oɗo saaha ne muusi kono noon ko golle mabɓe ko choix mabɓe yoɓe continue darade yoɓe continue rende gandanɗa hoorema sécurité wuuro ngo situation o noon no mbiruɗa ni asoni betti wona no fewi yimɓe ne gandi Ousmane Sonko hol stratégie mum hol communication mum yimɓe ne gandi gila oɗo probléme fuɗɗi kala nde o haali walla kala nde laamu kala nde justice noddimo o noddata ko sukaɓe yo jaltu yo kaɓe laamu ngu par ce que ko wone fawede ko fenade Allah waɗi noon ɓe mbino ko o ñawata he ñawre procès waɗi ɓe mbino ko watta inculpé ɗum fof waɗi wiyama yo ar o huccita Adji Sarr o arani Allah waɗi procès waɗi ko yalti hen ko yalti hen décision justice yalti hen wiya gandanɗa hoorema mana ko Adji Sarr wimo ko baɗɗum viole ko ɗum wodani ko Adji Sarr wimo ko baɗɗum menace de mort ko ɗum wodani kono noon ɓe mbi aɓe juge o wi corruption de jeunesse mo yimɓe paamano juge o wi exactement koɓe jii ɓe dañi hen preuve aji ko wonde Adji Sarr gondugol ngol wona gondugol pewgol Adji Sarr oɗon saaha ko hay sinno mawɗo duuɓi mum ɓurani gandanɗa jettahi koni wawa waddemo face walla jeɓa crétin jaɓgol par rapport à duuɓi makko ɗum koye code pénal Sénégal jeeya cuulel de 18 ans à 21 ans wonno to nannata ɗum tan aɗa wawi rewede gandanɗa hooremama comme genre ka baɗɗo ɗum corrompre ni ko ɗum noon juge heɓi preuve mum waɗimo condamné wayno corruption à la jeunesse ɗum ne ndar ɗiɗi bo no Aliou Kanté wirini bonande nde heewi guir Ousmane Sonko ari ɗo e affaire procès Adji Sarr ñande foof hasoko noddugol simple ko wona projet Adji Sarr kanko men Mbaye Niang en jii ndomo yaha tribunal foof wuro darto ndomo yaha tribunal foof wodat ko bonna wodat ko duppa ɗum foof ala gonɗo responsable en mbawi wiide so wona discours makko mo nanne koye sukaɓeɓe yimɓe jii kala baɗɗo témoin e jaltuno ɗeɗo balɗe tati foof in andi ɓeɗo sukaɓe batte ganduɗa hay batte ɓe ganduɗa ko sukaɓe entre 18 ans ɓurɗo muɗum ko 25 ans 25 ans ha joni hakkille ma heeɗi ardude walla 18 ans ha joni hakkille ma heeɗi ardude ɗum fof e nder ko heddi ko noon yettama haaɗo an kadin goore men foof wawi ko jimde ɓesgu mum fawa hen junggu mum par ce que goɗɗum natti hen seren daro goɗɗum natti hen plus eɗen kala tan plus information ngaji ɓeeɗo arde kadi inchallah ne ɓeydo comme no kalirɗa ni mais onon wonduɓe oɗo président de la république ne woni Macky Sall onon goni parti APR onon kadi on jaggani kadi kanko Ousmane Sonko no waɗini ko noon woni solution so waɗaɗo ɗum oɗo saaha tawan koma nayi nder kaso kono est ce que viol mo mbiyaɗo ko gongo est ce que nden wonatano koye nder koye ɗum o jogori jugede mi haalama woodi ko leydi woni hen ko haare politique e haare gandanɗa hoorema mana jalta domaine politique taw politique mbatta il faut monede des combat politique neɗɗo a wawi wiide aɗa ardo leydi laamu leydi nodduma mbiya arta a wawi wiide aɗa yiiɗi arda leydi kala ko faati institution leydi ndi bonnita juge uji jenna bonnita mbiya ko mbaɗaɓe corrompre kalda gonga magistrat ji jenna police aɓe généraux ji jenna teno yimɓe fof ni gandi on état démocratique walla on état républicain ko wiyete état républicain o ko ɗum jaggi ɗum état
eɗon nganndi ko police ko gendarmerie ko armée état yimɓe ne nganndi ko juge ko justice ɗum noon an aɗa yiɗi arde leydi haɗuma yetta haɗuma heɓde laamu so a bonniti ɗum a nanni sowaɓe leydi ndi ɗum fof moƴƴani ko woni ɗo ko fof moƴƴani sa jooɗima cikkuɗa ma jooɗo tan kaala mbiya sowaɓe ko kalannomi ko fof ɗum fof ne moƴƴi nde jinnomi tan ko yettani wona noon combat politique ne woodi taw gandanɗa hoorema mbaɗa respecté institution ngaji leydi ndi par ce que hayso Sonko haso woni président justice mo wiyata hannde moƴƴani o ko yeeso mabɓe o darto o wonɗa o wima o moƴƴi leydi ndi so wonti noon mo justice mbiyanɗa moƴƴani o sa darimi yeeso mum a wondi wondorma nde won ɓe jaɓani ɓe fof mbiyata ko gonɗa ko wona ɗum ɗo donc discours makko politique moƴƴani jaɓɓal makko politique yiyama kam fewnani so haɗɗe ko heddi ko noon koye politique jeeya neɗɗo wawi wiide wonde politique fewjanta he onon ko jaɓɓal ngal woni mo moƴƴani walla ko kañum woni ko waɗani mon arrangé wona waɗani min arrangé la preuve ane ko a waɗani arrangé leydi ndi fof ayan sowaɓe bonni leydi ndi bonni wuuro ngo aɗa woni hen probléme o kamɓe surtout kamɓe waɗo plateau ji ɓe toujours ɓe ƴettata kala faute ɓe pota e hoore président de la république Macky Sall min mbaɗani défendre Macky Sall Fatima il faut kalden gonga min mbaɗa défendre ko population leydi Sénégal hande o ko bonna e nder leydi Sénégal o ko Ousmane Sonko wi yo sukaɓe tel ko bonno ko hande holko Macky Sall bonnana hen hande ƴeew ko bonna e brikaji liggotonoɓe ha daña hunde mbaɗa galle ma aɗa hokka dépassement so tawi sukaɓe waɗoɓe manifesté gaari jane brique ma bonni wona président Macky Sall bonna wona APR bonnina donc les communications wona communication APR ko communication leydi Sénégal jogui probléme hande BRT mo ganduɗa leydi Sénégal fof ene parno no wiya en malama en certe ceerele ya garta hande sukaɓe kili ɗum ha boni te ko kalis meɗen kadi yaltata koye meɗen te biyo yo heele ko goto ɓi Ousmane Sonko yahata e BRT jolta hen jolta e Dakar Dem Dikk donc ko population wonna Dakar Dem Dikk te so kadi ko sinnoni ko ɗon hanno Fatima ma yimɓe mbaw ɗum muñji mais ko guykaji ɗi ɓuuri bonde aɗa andi koye leydi hen goɗɗa mais so tawi guykaji ɗi tawi artino APR naɓe wonɓe Macky Sall ɓen gujjata par ce que ɓen jiiɗi ko jaam leydi ndi est ce que wona onon ne kadi oɗo saaha ko manipulation mbatton par ce que yimɓe ɓe jii Aliou Kanté hokkam raguilon jaade moɗo joguiɗo onon ɗiɗo ɓeɗo foof onon ɗiɗo fof gondi to ƴeewa toon mais hunde kadi on jaɓat ɗum woni ne woodi hunde nde ganduɗa ne tenti no feewi yiya ɓema ɓeno ganduɗa oɗo manifestation ne woodi wonɓe hen ne wiye les nervi kamɓe ganduɗa koɓe waɗaɓe engagé de source sûre ɓe guiyama kadi ko état waɗi ɓe engagé pour ɓe gara ɓe kaɓay ɓesgu ngu te ɗum wona lawol non so tawi neɗɗo ari ne bonnama par exemple hande yeru minen ndendorinaɓe en personnellement on tinani haare nde non minen min gonɗa haare nde mais hande les manifestants en yimɓe Ousmane Sonko gari duppi galleji amen pour que minen min mbawa ƴewde yimɓe wonɓe mbaɗɗumen nervi nder hande galle ha sekko ndendornajo kono ana waɗat incité de vol non on wona politicien on meeɗa wadde politique ko dokkuma ɗon ko yiru on wona politicien wotata so woni ñande woto yaha woto arta jooɗo mais hande so tawi équipe Ousmane Sonko so waɗi yimɓe yo jaa duppi a galle on pourquoi onne kañum watta ƴeewa yimɓe kañum waɗa ɗum hoore mum défense ko mbiyata nevi ko ɗum ko sikke ɓe mbiyata ko sikke ko état waɗi ɓen recruté il faut ɓen yimɓe neɗɗo bonnowo so dañi paloto ɗum yo fale so manifestation wonno ɓe jaaha e laabi ɓe ngulla luka ɗum hay goto he mais Fatima leydi ndi wawa jooɗade aɗa ndaara nangue hoto kelew ko ligginɗa duuɓi sappo duuɓi jeegom aɗa rendina yimɓe ngara tan bonna joni joni ha hande gendarme baraɗo hande jam ñaajo gendarme bara toon o mais on ko manifestant ko darinoɗe en garda civil en gari pelli ɗum joni wiye yo ɓen yo goppi tan mbaɗa ko weeli so état waɗi défense kadi mbiyon joɗoɗe palatoji oɗon mbaɗa critique état mais état woni mo ganduɗa kanko woni me foti men rende ɗum ɗon ko devoir makko joni noon so wonti kadi ko état wone warde men état wone fellude ɗum ɗon kadi wonat hunde nde ganduɗa ne muusi te onon ɓe jimi ɗo onon Mamadou an Aliou mami artema joni joni an Mamadou onon jeune wonɓe sukaɓe ganduɗa onon poti daranade leydi ndi te sukaɓe kadi sa ƴeewi koɓe noddata ko pour wallidade ɗum no woni démocratie te kamɓe ɓe jii ɗum ɗon oɗo saaha ala e leydi men ndi démocratie men oɗo saaha ne rutti caggal no feewi te ɗum ɗon noon kamɓe ɓe goni koye haɓede jogui noon kamɓe soɓe jii ko yimɓe fof nana kaɓe ne jalti e bowal ngal so tawi an joom bitigo aɗa wiya ka sénégalais mais a waɗani considéré ka sénégalais haɗa nana haɓe pour démocratie ma keɓa droit ma à son juste non ɗum ɗon yaltani ɓe gui kamɓe haɓele jalta haɓe mbaare an joom bitigo a wi a yaltani ɗum est ce que soɓe bonnanima kadi wona lawol Fatima, il faut wadde différencier démocratie et anarchie.
so yimɓe ne kalda il faut yimɓe ceerda ko woni ko wiyete ko mbiyeten démocratie ko e ko wiyete anarchie ko kadi eɗen mbiya démocratie men e ngala démocratie est ce que aɗa wawi limde tan e nder afrique walla afrique de l'ouest walla sous région oɗo hol leydi ɓurdi sénégal hewde télé privé e radio privé walla hol leydi tan ɓurdi hewde sénégal liberté d'expression sur les réseaux sociaux et télé et radio et place publique ɗo holko président wiyata heɗo ɗo holko crm ɓe mbiyata heɗo kadi démocratie sénégal haala démocratie so wonti neɗɗo waɗi bonande sénégalais goɗɗo ko ɗum pour ɗum plante wiye notoyta ko ɗum bonnata démocratie nde e ngalano démocratie par ce que won démocratie c'est l'expression des suffrages ta élection ne waɗe sénégal est ce que ko élection ɓami wadde ɗo ko makki cagri jooɗi ɗo ko est ce que élection meeɗi nande élection ujam hold électoral meeɗi waɗede ɗo ne haalede ala est ce que meeɗi wadde so meeɗi no wadde mi hokkuma yirtande so ni wonno so makki no wawno wujjude législatif ɓe ɗum ɗo o wujja o ɓuraɓe député assemblée nationale len ɗon kamɓe pour député ji ils ont gagné dans les grandes villes ils ont gagné à Dakar so makki no wawno wujjude il va pas perdre la maire de Dakar so makki no wawno wujjude il va pas perdre Saint-Louis Thiès et tout ça là l'expression de la démocratie sénégalaise électorale c'est tout à fait logique une marche élection ne waɗa tenir processus électoral waɗa respecté élection ne waɗa tenir nde hani waɗe tenir nde gandanɗa hoorema manam seɗen paata banggue so en gayni chapitre démocratie Mamadou yaafo seeɗa moɗo arta e ma régi nana waɗa kam signalé hande noon eɗen ponno dañde en direct oɗo maire gonɗo Mamadou Sadio Diallo kanko woni maire Toto Kanel omo woni ligne o Mamadou Sadio maire Kanel mi salminima Mamadou Sadio monsieur le maire mi salminima mi salmitimama Seydi Korera ko weltade no feewi hande kat heɗadima e ɗo e télévision mon Diaspora TV eyo d'accord mi woppete rek calmina ɓeɗo yeɓoɓe ma eyi mi salmini kala bawɗo hettade danamɓe woni ɗum e gam yiide Sénégal walla caggal leydi mboɗo wiyata no jarama o hokki kam ɗo occasion minnene haalde jiyanɗam e ko kewi e leydi men ɓe balɓe gongo a heddo namdal ma ɓoɗo yetti Seydi Korera d'accord monsieur le maire hande ɗon mboɗo yinno namdadema rek holno jiiruɗa ko heewe leydi ndi woni manifestation ji ganduɗa bonni ko heewe leydi ndi holno jiiruɗa ɗum en tant que an monsieur le maire te kadi aɗa woni ex député eyyi no jiirumi ɗum ni ko bonande mawde no jiirumi ɗum ni ko casiyagal no jiirumi ɗum ni ko terrorisme a yii no malinaɓe daari ene kaɓa e terroriste en ɓeyni ko hono nden darde Sénégal naaɓe ponno darade haɓade hande e bonnoɓe leydi ndi gati wiyetoɓe terroriste en ɓe koɓe mbaɗata ko ɗum tan woni ko ɓeɗo mbaɗata waɗata ko bonnude leydi waɗata ko addude histoire e leydi bonnude kala ko mahano ko fewno no fewnono ɓiɓɓe leydi woni janguirde mum woni transport mum woni hunde fof ko bonnude société ji ko bonnude avenir ɓesgu leydi Sénégal ko bonna e leydi men ko men jooɗoɗo e duuɓi sappo en pewintani ɗum bonnude o noon e noddude bolande nde poti hen responsabilité ɗum ɗo haali ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe fof daro jalta kaɗa e maɓɓe kaɗa ɓe bonnude leydi ɗumen gati koɓe mbaɗi ko ala ɗo fawi leydi so wiyama leydi firti ko ene waɗi luwaji firti ko kala mo sariya yani yimɓe jaɓa laawol fayru mum taƴoɓe sariya ka ko kamɓe goni jogui hattan e wiide ko o jeeyi gonga walla o jeeyi fenade so tawi yimɓe kaɓi jeeyede leydi ko wadde reconnaître leydi ndi ko nde république leydi ndi ko nde démocratique leydi ndi ende waɗi des institutions ɗe ngannduɗaa kala heen geɗel wonko halfina ɓe kalfina yo nder leydi woni militaire en ɓe kalfina yo nder sécurité men e sécurité e jawɗele meɗen woni force de l'ordre e police e gendarmerie ɓe kalfina yo taƴ ñaawore kala heen baɗɗo geɗal eko yamira ko so wani ɗum so waɗi ɗum kala neɗɗo e ɓiɗɗo leydi ndi walla kala gonɗo e leydi he hayso tawi o jaaka e leydi he
o haani ko jabde ɗum ɗon oɗo sikki oɗo min fellit jeyaɗo e sénégal bonnirtani sénégal jiɗɗo sénégal bonnirtani sénégal jiɗɗo laamade sénégal bonnirtani sénégal ayi ko kewi ɗo ko ɗum ɗo ko terroriste en jiɗino nadde leydi he ndewa frontiére uji donki to banggal l'armée men ene foori joni ɓe mbaɗi yimɓe nder ndereɓe e yimɓe caggal yo bonnu sénégal ko ɗum ɗo tan woni ɗo pamɗo ɗum hande moƴƴi kala mo famani ɗum ɗo e dumunna ma faam ɗum ko jam mbaɗi nde jama juula so tawi yimɓe ɓe keeɓi ɗo ene pijira e deƴre ganda hol kasa wone bonande donande ene hani haɗede ɗum ɗo ko terroriste en mi wiyata goɗɗum wona hay hunde so wona ko terroriste en ɓurni wutteji goɗɗi ene mbira ɗum ko militantisme politique wona politique kala kayne parti noddowo bonande leydi hani ko waɗede interdit parti politique wiyaka ene waɗa politique pour fewnande yimɓe fewnande ɓesngu rende ɓesngu e jawɗele umen wona bonnude so parti politique darima wi kele duppe mbare on hani ko waɗede interdit e leydi kala kadi biɗo ene ardo on parti walla ardiɓe ɗum kani ko nanguede coken ɗumɓe c'est ça la vérité hani d'accord monsieur le maire mi heeɗimama no fewi eko kalɗa ko a wi oɗo saaha ko leydi ndi woni koye risque haare waɗande nde ne wawi kat wonde hunde ganduɗa ɓeɗo wonɓe terroriste uji ɓe ne mbawi hen profito pour nadde leydi he walla ɓe naati ha paari wona koɓe mbaɗa profito koɓe nadde ha nder ah bon ko juuɗe keddiɗe ɓe mbaɗi utilisé yo bonnu sénégal caggal kamɓe ɓe donki ardetaɓe maskaki ɓe bonna leydi ndi ɓe ndewe yimɓe woɗɗo yo bonnu leydi ndi ko ɓen goni ɗo so tawi sénégal naɓe ene paama yo paam ko ɗum woni ɗo soɓe pamanino ɓe paam tawa hankkadin ko bonnano boni ko terroriste en min wi noon koɓe terroriste en puisque so tawi a wona terroriste ka ɓiɗɗo leydi holno bonnirta leydi holno noddirta yo leydi bonne holno noddirta mbiya an aɗa yiɗi laamade leydi kono a gumani hay hunde e leydi he wona to sariyaji mum wona to taƴoɓe sariyaji mum wona to laamiɓe mum wona to renoɓe ɗum sécurité yimɓe e jawɗele umen hay hunde wona to seremɓe umen wona to mawɓe men catholique en wona hay hunde kala ko woni e leydi he ko bolle puyɗe ko hay hunde ko noon terroriste en ɓe mbi gongo ko ɗum woni gollal terroriste en bonnude leydi ɓene ko hen woni paame ɗum ɓe goni koye bonnude leydi ndi d'accord monsieur le maire min paama ɗum ɗon mais an kadi a yiyendema est ce que kadi wona état kadi saabi oɗo situation ngal gonɗen e wurde comme ko ɓe gui ko procès makko no jugement tottiraɗo ko injuste par ce que kanko ko rewertino ko wona ɗum ɗo no ñawira est ce que soɓe ñawini ɗum à sa juste valeur est ce que ndeɗo harema waɗa est ce que kono kanko Ousmane Sonko fotino waɗede condamné mbimi Fatim nam ɓesngu leydi ndi ene jogui probléme de compréhension d'accord faamamuya ɓoɗo yiɗi noon bandiraɓe ɓe kettoromi haqqille ɓe mbasa hettorade mi ɓerɗe yimɓe hewɓe enayi erreur ɓe paamani ñawore nde ko nde yaata ha hande aɗa yetti corruption de la jeunesse aɗa andi sifa o ko ni sifori ko wonde e on sikki ala hen on wino ko force ɗum on wino ko waɗi ɗum menace de mort eko ñawoɓe keeɓe juuɗe umen ji eyi paami ɓe d'accord mbi ko haqiqa o funtimo o wonde makko ko ɗum woni corruption de la jeunesse o wona jeunesse mbaɗowo duppowo ene heela o wona o ñaawa ko ñawore Hadji Sarr ɓe mbi Ousmane forsanimo ɓe mbi Ousmane funtumo ƴeewi bonnude gurdam makko fijirimo ko nden ñawore woni ɗo il faut yimɓe ɓe paama ɗum est ce que a faami ko kalami ko mi faami ko kalta ko monsieur ko le nden maire ñawore woni ɗo wona ñawore neɗɗo goɗɗo ko ñawore Hadji Sarr nde wondude ɓe gondi sikki ala e ɗum no heɓirimo ni noon haji wiide haade ko force ɗum ɓoyti ɗum e sago mum force
ko poursuivol woni ko ala hen monsieur le maire ko ɗum jiɗɗa wiide ene ara e haalande kettaye haqqille joomum futta ɗum gonga ñawoɓe mbi ko hono noon o heɓa haqqille o sugo o funti ɗum o wonde mum ko ɗum o sokira ko ɗum wona to heloɓe to wona to duɓɓoɓe to ɗum ko goɗɗum ɗum hani ñawede ko ñawore mbimami ɗi terroriste en puisque woɓe mbaɗata ko ɗum woni ko terroriste en mbaɗata Mali ɗum woni ko terroriste en mbaɗata Burkina Faso ko ɗum woni ko terroriste en mbaɗata e leyɗele men taariɗe ɓe bonɗi ɓe ɓe donki noon Allah e force e peeje président de la république hokkude militaire uji men l'armée timmude wadde ɗumen formé no hanniri ɓe donki rewde e frontiére uji joni ɓe ƴewata ko yimɓe jasɓe wonɓe e nder men ɓe kutoro ɗumen eɓe bonni leydi men. D'accord monsieur le maire. D'accord monsieur le maire comme no kaaleɗaɗe est ce que kon joni so yontani kadi par ce que nde ɗo haare ne holliti ko heewi ne holliti leydi ndi ne totti oɗo biyeteɗo Ousmane Sonko doole no feewi est ce que kadi yonani onon wonduɓe Macky ɓe yewtoɗon koye moon kadi Macky kadi comme koɓe namdi ko yo wat démissionné holno Macky waɗirta démissionné anan eɗen gona e leydi mbiyan so tawi min mi weltaki e lamɗo o tan janggo yomi ummo mi ƴeewa yaadiɓe min kala bitikaji min duppa agenceur uji yo démissionné. D'accord kala laamiɗo won gonduɗe ɗum humo alda e mum Macky ne laamu toon nde ko ɓiɓɓe Sénégal dans leur majorité lammina ɗum o guyka ala hay hunde ala so tawi kanko o jiɗi leydi ndi o fonno wonde kono parti ji keddiɗi ɗi mbayni o wasa noddude bonande o wasa bonnude o wasa hudde o wasa tattade kono Ousmane Sonko ko bonno ɗum jiɗɗa wiide ko o yiɗi ko bonnude leydi ndi bonɗum Allah bonni bonnowo bonɗum Allah bonni ko bonna ko holmo noddi e nden bonande wala kanko gonga wala kanko wi sukaɓe yo jaltu yimɓe parti makko yo duppu yo kel yo duppu galle janani so tawi neɗɗo wima ya duppo e galle kaari o ene jogui ɓesgu ene jogui dabba ene jogui sukaɓe o wi ko ya waroyɓe heddi ko maɗa ko wuddoro Allah yontani monsieur le maire kanko foti jaggede ko ɓooy wona hande ɗum tan ne soka neɗɗo noddude ko wiyete insurrection ko laawol ne haɗi ɗum ne soki neɗɗo société wi ɗum ko deejre e loi so tawi en mbaddani loi ji e nder men gontoɓe jongle mbawi wara so yi loi ji ene mbaɗe ko ha mbawen ɓurtode gonga monsieur le maire so wonti neɗɗo ko welli ɗum fof yo waɗ holno ɓurteten weɓata monsieur le maire ko leydi ndi fof foti darade mbimi kala ɗo ɓiɗɗo Sénégal najo wonno woni ko so joola so jolfo so ninke so manjak so pullo so sorkulle kala e maɓɓe so tawi ko neɗɗo jogiiɗo haqqille pamɗo ko aduna yahata ene andi gonga o yoɓe daro ɓe kafto leydi maɓɓe woni koye bonnede leydi maɓɓe woni koye bonnede yoɓe daro ɓe kafto ɓeɓe kada ɗumen bonnude leydi maɓɓe a jarama monsieur le maire ardoto ɗum noon ko laamu ngu yo jaggu tiiɗa rewna loi kala mo laawol rewi yo laawol rewne mum ko gonga ko bawɗo wonde fof ko wawi wonde fof eno wawi sufrade fof e ko wawi jogade fof e walla ko wawi andude fof yo sare rewna e makko monsieur le maire kono min mbi monsieur le maire a jarama yewtere nde ne weelu no feewi hamin jinno ɓeydo yajde mi ala ko ɗum wonɓe ligne o mataw ko jomaji ɗi gasi hojomaji ɗi ko keftimen te kadi wonɓe ligne o kadi jiiɗi nadde ko yimɓe fof jiiɗi haalde heet mais wonande mamin ƴettite to ganduɗa arat jooɗoɗa ɗo e plateau o ganduɗa men mbawa yañude ko weltare no feewi pour ta disponibilité noddi ko noddugol kilifa joom ɓesgu leydi so dilli a noddat ardiɓe ɗum to banggal politique to banggal diine to banggal kala haali jooɗoɗen jewten yo jalo kewi ko holko miijoji moon gaddi eko wona e ɗum ko ɗum ko fotte hay soko guerre yimɓe mbattinte tan koye joɗɗade jewtidde a jarama monsieur le maire Allah jarama on a jarama merci beaucoup monsieur le maire merci ha joni rek en continat e nder édition men spécial guila nan noon technicien am nene waɗa kam signe ne wiyami won yiɗɓe nadde kat pour tottirde hen miijo munen en jokkat rek ha joni soɓe garti rek régie waɗa men signe comme ça mbawen ƴettudeɓe ɓe tottira hen miijo munen Mamadou no jiiruɗa monsieur le maire Mamadou Sadio Diallo ko haali ko o haaldi e ɓerde o haaldi kadi e yiyande makko te kadi o laɓɓini ko heewi ko ɗimɓinno e nder hakkille yimɓe ko
e ko haali ko ko ɓuren heewde ko noon yaari kadi ko ɓuren heewde mi sikki hay état o haali ɗum instant mo gonɗen ɗo ñande naane aɗa haala côté sécurité o aɗa wiya état waɗi prendre en charge yimɓe yo naata yimɓe ne mbadde yimɓe non yarani toon onon ine woodi yimɓe Ousmane Sonko en ɓe opposition koye manipulation ɓe ngoni police ine waɗa civil police ine waɗi des éléments civil ɓen golle mumen ko naatde e nder yimɓe taw gandita ganda exactement ko woni e waɗede bonande nde hol gardiɗo ko ɓen ɓuuri hewde natade mabɓe jaggaɓe ko heddi ko noon Sénégal enen koye minen eɗen gandi ɗo ko Sénégal gonɗa Sénégal goni ɗo goore men fof en jogui sécurité wuuro mum nerviji kalteji ɗi Ousmane Sonko a meeɗi yiidemo a meeɗi tan yiide Sonko ina yaaha taw ala gardoɓe a meeɗi yiiɗo politicien leydi he ina yaaha taw ala gardoɓe ɓe wona force de l'ordre gardata ɗumen sa ala titre ka politicien walla ka neɗɗo mawɗo a ala titre mo laamu ngu hokkuma a ala nomination a wonani hay batte laamu he an laamu gardata donc an ƴewanto hoorema sécurité privé ji noon nene e ɓuuri he wonto yahata noon ha bonande yetto il fof goto fof waɗa protégé hoore mum ko saha tolnen ɗo ko ɓen noon mbaɗa réquisitionné sagamen wona wadde publicité kam société comme sagamen wonɓe dans la sécurité yimɓe ji neɗɗo yaha toon sindide mabɓe contrat gare ndene gallo mbaɗa sur sécurité ma jamma ñalam ko ɗum woni ɗo mais Mamadou yafa ɗon gila ɓennude nane a wi ɓeɗo wonɓe hen wiyeteɓe nervi ji ɗi comme terme oɗon yimɓe ɓuuri wowde woni nervi ji ɗi a wi kamɓe wonɓe hen ɓe parfois wona bandiji ko policier ji mbatta civil mais yiyama kadi won vidéo ji jaltuɗi ganduɗa ɓe mbaɗani toni ɓe mbaɗani haydara mais haaɓe jogui yimɓeɓe haaɓe piya ɗumen te ɗin vidéo ji nana mbaɗa circulé déjà ɓen noon joni so tawi fonnoɓe walludema ɓe ɓen garti kadi goni kadi ne piima ɓene mbara to joni rek guilen jaade rek ha joni rek en ciftinat d' abord no foti yimɓe gañi hen no foti yimɓe kawri hen e ladial e kadi holɓen goni kadi e juuɗe ɓeɗo ganduɗa joguiɓe sécurité ɓe comme joni ni haaɓe gandina men eɗen jogui 16 mon ko tolne 16 neɗɗo ga perdi ñakki hen pittali mumen e kadi ko tolne kadi temedde joyyi neɗɗo ɓen kadi ko gañiɓe nana nder hôpital leeli toon e kadi ko tolne kadi temedde joyyi neɗɗo kadi ɓen kadi nenay junggo laamu ne pawa juuɗe ɓen noon andini ɗum ko oɗo biyeteɗo Ibrahima Diop kanko woni directeur de sécurité publique o andini min ɓeɗon guila jaggane noon ne tawa haaɓe jogui ko wayno jaasiji haaɓe jogui laaɓi haaɓe jogui même hay arme mo ganduɗa woni pistolet ji ɗi ganduɗa wari yimɓeɓe te kadi haaɓe jogui no produit ji ɗi ganduɗa ɗi cirani haydara ne mbawi warde e ɗum ɗon tahi noon ɓeɗo hawruɓe ladial il faut autopsie waɗe ande kat holon wari holon ha joni rek en jokkat Aliou Kanté totta kam ha joni miijo ma e ko Mamadou Aliou Sadio wi ko ndax aɗa yaadi hen walla yaadani hen boko adi foof mboɗo jarno honorable député maire mo Kanel Mamadou Sa Diallo waddemo disponible haaldude e renndo ngo no wini kadi ko so wodi ko kewi ardiɓe yo kalde kadi ardiɓe fof so dañama wayno wayni ma population vraiment heɓa humpito no fewi min ɗum Diallo ko wona ɗum ko domaine mo haali o mboɗo yaadi e ko haali ko leydi jogui ɗum jogui leydi ko sécurité jogui leydi ko ndenka so tawi a bonni ndenka leydi a bonni sécurité leydi bonnuɗa ko leydi ɗum mboɗo yaadi hen domaine kadi ɗumen a yimin nani information wiyama hanki étudiant ji ɗiɗo naggama eno ganduɗa ne mbaɗi armé oyeɓe payi ko place de indépendant oye pari ko yaade palais gongo ɓen wona manifestant so tawi wiyama terrorisme natti hen walla terrorisme nattinama hen ko manifestant e jeehe duppuye galle kaari manifestant e jeehe januye galle kaari manifestant e biyowo militaji muɗum son jeehi on januye galle kaari ma on tawto million ngaji hande crise jogaɗo o sa wi ɗum sa wi noon population galleji ministére uji en mbaɗi million ngaji jeehe januye mabɓe ɗum waɗi ɗum ko nder meeting ɗum hay militant makko wawa ɗum waɗande ɗum défendre nder meeting sa wi militaji maɗa jeehe jaɗu e galleji mabɓe ko probléme addata galleji jeehe duppu e galle kaari ko probléme addata heddi ñawore no mbimami nani ñawore jogui ko joguiɓe ñawore ɓen kañumen kalata ñawore ɓe liiɓi ñawore nde noɓe jiɓri ñawore nde ɓe kaaliri ko saabi ɓe liiɓiri ñawore nde ɗum min mboɗo yaadi hen j' d'accord par ce que ñawore so ñawore yani leydi tan ko ɗum valeur waɗa respecté loi leydi
so tawi ko mettuma e leydi aɗa wawi yaltude gulla duka ha dare ma nane hande médiaji ne keewi taw wona bonnande population o ko fewnante ko hande Dakar dimdiga ha joni dogaji transport muusi hande kala passe passanɗa temedere hande mbaɗata ko temedde passa te ko ma liggoɗa daña temedde joni ɓe liggonɗa ɓe garata yeyoɓe jiyata soodoɓe hande joom entrée joom mantinaji mum poussé jawɗi mum e bonde donc ɗum ɗon wona responsabilité président de la république président yiiɗi ko leydi wona e jaam leydi so wona e jaam kañum daña wonde jaam mais yimɓe woɓɓe nene caggal ene ɓoɗɗa e nana population o ko ganduɗa ɗum ɗo watta ɗumen arrangement population o min ko ɗum woni jinnu ɓeydu hen haali gongo Aliou Kanté ko kalɗa ko noon ne waɗi important no feewi koɓe bonnanto koɓe bonnanani hay goto ɓe bonnalani oɗo biyeteɗo Ousmane Sonko ɓe bonnalani Macky Sall ko hoore mabɓe ɓe bonnanta mais wonno erago rek min jiɗmi wadde hen ne wondi bisuji Dakar Dem Dikk ɗi ɓe goni duppude ɗi par ce que comme ko wiya ko rek ɓe gui ko ɓe ganduɗa yummunen ngala bammunen ngala ko ɓen ƴettata Dakar Dem Dikk te Dakar Dem Dikk woni ko bien public ɓe ɗum ɗon woni kadi BRT o kadi so arino ko gam rek webnude ɗum ne woni transport o saɓe jaggi kadi ɓe bonni veruji montanoɗe hendi fo heelama ɓe natti bonnude ni hay ko état rek jeeyi sa yeehi joni ɓe naati station Shell ɓe bonni ɗum ɓe kelli ɓe mbaɗi sakaji haydara heddotako total ɓe bonni subde ko ala ko hedde leydi ndi haɓe jeehi kadi ha ɓe jagga auto police ɓe kaɓay ɓeɗo ganduɗa joguiɓe wallum banggal sécurité men ɓe kaɓay ɓen haɓe jagga ɓe piya ɓen ɓe kefta kadi auto ji munen ɓe goni dognude Mamadou ɗum ɗon sukaɓe so mbaɗi ɗum ne woni hunde ganduɗa ni hulɓini andi Fatima ko kalande joni ko situation exceptionnelle mesure exceptionnelle ɗum hande kewi ɗo e wuuro hen police o koɓe kaali koɓe penani ɗum kadi ko yimɓe ko laamu ngu haalata ko fenani ɗum ɗo wonno nattuɓe hen gona manifestation vidéo uji mum e téléphone ngaji no wiyete e photo ji mum foof kollitama autoroute à péage yiyama neɗɗo ina waɗa manifesté ina jogui arme oɗon arme hay police jogata ko ina naata ina fawa koye yimɓe nder otoji mum heɓta fosuji donc ko kewi ko hesɗi so ari ko anda ko e gannaɗo so ari kala joguiɗo hunde ƴettat ɗum ɗoji mesure aji mum ɗum tan woni ɗo an holno mbawɗa wadde expliqué minen min goni université presque 5 ans min janggi université hamin jalti wonma expliqué ɗo tan hokkuma exemple tan le cadre de l'université ko dupaton ko université ñande foof Allah daw grève ne waɗa université ranno yarata campus social o wonto étudiaji guurata ɗo ñamata guurata leltoɗo eto jangguira to jiiɗa grève o heewi wadde ko campus social to pol saɓe kewi darade damal université o étudiaji gona nder université o ne beddodire mbaɓe kaji pol saɓe kamɓe yaltude guilɓe bonnade circulation bowala noon heewi wade kono ngol ɗo holno yiya won natɓe nder université mbaali toon puunde étudiaji jeehi demal toon kamɓe polisaɓe un groupe de personnes comme no yiya e nder wuuro he wona population yalti yimɓe fof gandi wona population yalti ko groupe yimɓe capantato capannayo mbaɗa organisé jalta nawra certain suwaɓe gona helde banque ji gona helde ɗum ɗo ɓe puntiri noon étudiaji ne kamɓe polisaɓe kamɓe ɓe duttiti to étudiaji jangganno to ɓe gone duppude hol étudiant ko ñakki ko mbe seyi ko foof meeɗa memde bibliothèque par ce que bibliothèque kala jangde ko jiɗɗa jangde deftere jiɗɗa jangde toon wonata toon ɓe jahata ɓe jaaha ɓe janggoya hol étudiant ji ganduɗa hoorema ma andi so janggi Paris heeɓi diplôme mum ko université yaha tiroyo yaha bureau to diplôme aji Sénégal guel 1960 ha joni yaha duppoya hol étudiant gonɗo inconscient ene waɗa ɗum natte goni université natte goni e nder wuuro he ɗum noon addani laamu ngu e yimɓeɓe goto fof ƴettude mesure Mamadou to kalɗa ɗo ne waɗi important no feewi mais oɗo saaha toniɗen rek waktu o ko gasi no feewi joni mi tottan mon rek mbaynoro ɗon kalon kadi holgon erago jiɗɗon wadde ɓeɗo wonde ɓesguji ɗi holɗum jiɗɗon wideɓe Aliou Kanté eyyi min mbaynortomi kam ko ñagaɗo jomiraɗo joom baɗe bawɗo yo jaam ari leydi Sénégal ara e windere nde nde tawno sen dañi jaam hoddiɓe men ɓe dañani jaam sen ɗanima e bendorta mbaynortomi ko wiide population leydi Sénégal yoɓe jaab kala mo Allah suuɓi ardini kala joɗiɗo aset Allah ne wawi ittude ɗum kono hade adet arde e nder aset o jaɓanema ko kanko Allah ardini aset so ɓenni alet ari kala mo Allah addi alet yimɓe jaɓano ko oɗo Allah addi laamu heɓirta hen doole miskinagal ko fawre ala ko mbawɗa hen ko Allah fawata ɗum laamu e gandal e ngaalu foof ko ma Allah fecce tinde maɗa keeɓa mbaynortomi ɓe ko wideɓe leydi Sénégal so Macky Sall
so makki goɗɗo makki ko jaho oppoɗo sénégal continue caggal makki ngati sénégal yeehi ko adi makki na makki tawi sénégal ken yaha makki laamu leydi ndi oppa leydi ndi te leydi ndi continue jiɗɗo lomtade makki walla jiɗɗo lomtade lomtoɗo makki gurdam makko ko juri ko fof o wawa wonde ko ɓuri duuɓi temedere te sénégal wuuro ko ɓuri duuɓi temedere nde lomtotoɗo yo andu o wawa hannude ɗo sénégal o wawa ɓenni sénégal ɗo haalata mun fof ko dawal hokka ngal ɗum noon wayi lahamade ɗo mboɗo ñaagui yafoy kala ko kalmi ko ñawi kadi mboɗo ñaagui yafoy no feewi e fitinaji baɗɗi fof yo aɗum fen ndiyam ɗum ɗo Mamadou Samba ko mbaynotoɗa e 1 minute rek temps ko to gonɗen ko ɗeɗɗi men eyyi ko wiide bandiraɓe surtout jeunesse o yoɓe gartir hakkillaji koye mabɓe laamu wona ni heɓorto enen ganduɗen ko élection ara yimɓe goota kala goto fof mettere joguino e laamɗo walla weltare joguino e laamɗo o gotana ɗum walla mbaɗa ɗum sanctionné sénégal ko leydi gandanɗa hoore mum wona joguiɗo aada démocratie kadi gandanɗa hoore mum enen ganda firi e gona yimɓe firi président la preuve ane ko président noddi yewtere ko wiyete dialogue national ko kala jogui ko metti ɗum walla kala ko joɗɗo o yarani ɗum an ka leader d'opinion walla politique ya norda pawa e tabal he président ala o wiyani hay batte kala ko joguiɗo ko metti ɗum yo ar 3e mandat yo article L30 ɗum ɗo fof ono fof gaare jewren ƴeewen beere élection 2024 o ina rewa lawol ɗum kadi enen ganduɗen enen probléme en fof en kaldat kawren ko jogo fof yalla addu en yalla artiran en e jaam ruufe ɗum ɗon ndiyam mbuɗam kadi duwawuji seera mbeɗi kadi ɓe ɓeyda duwaw beere Allah ne soowa sénégal si jii tan ko kewiɗo e sous région he o en gandi ko kewiɗo ko ɗum wona maire ɗum noon yalla addana en jaam addana kala leyɗele adu a jarama Mamadou Samba hande noon ko weltade no fewi min joguino artude ɗo e édition mon spécial gam tan yewtidde eko faye e leydi ndi oɗo saaha yimɓe fof ne gandi nden wurde ko wona hunde webde ndax yaltude weɓani a wawa yaade haajuji ma a wawi oɗo saaha hay marché aron kadi yaade autoji ngala haydara ala e leydi ndi te kadi liggunoɓe kadi ha dañi hunde pawi entreprise munen ne liggono koye munen kadi kahe munen bonnama te oɗo saaha kamɓe fof ɓe ganduɗa holtoɓe poti yaade pour woyoyde ndeɗo sunare joni noon hamin mbiya rek ɓeɗo ñakkuɓe hen pittali munen hamin duwonoɓe kadi hamin mbiya ɓe heddiɓe ɓe yo tinno ganda ko ni woni aduna te kadi ɓe ndento e yaltude ne wiya kadi ne huccodira e ɓeɗo wonɓe joguiɓe sécurité men par ce que sen kaɓe ɓen holon wonta ɗo pour rende men wadde assuré kadi sécurité minen ko weltare no fewi comme no kalirma ni rendude plateau e oɗo biyeteɗo Aliou Kanté kanko mo woni conseil municipal to Ndendori e kadi omo woni communicateur traditionnel omo woni mantiniɗo hen no fewi e kadi oɗo kadi biyeteɗo Mamadou Samba Diallo kadi omo woni conseil municipal to holko ƴere hande kadi min beltima rek no fewi guila ɓe jaaɓi arde hamin moɗo wiya kadi merci à monsieur le maire Mamadou Sadio Diallo goppuɗo haajuji mum gam tan nadde directeur pour tottirde hen miijo makko te mi faami kandi rek ɓeɗo hettotoɓe ɓe on paami Mamadou Sadio Diallo ko yiiɗi wiide ko o laɓɓini kadi ko niɓɓinno ko heewi hamin totta moon rendez vous rek ɗo e saaha dabbo gam tan yewtidde eko faye banggal leydi ndi on jarama merci beaucoup.